mbaadi hollundi wonde ko wiyetee ko ganndal ko huunde sattunde, ko wiyetee ko ganndal ko huunde mawnde, ko wiyetee ko ganndal ko huunde teddunde. Taaɓorteeɗe ɗen haa hewtoyee ka ngal won ɗon, taway ko taaɓorɗe ɗe tawata wonkii tedduki no jokkiti, himme mawnuɗo no jokkiti, wonkii ki hulataa tampere, wonkii ki hulataa yangi, wonkii ki yiɗaa fowtere, no wondi ɓaawo ɗee ɗoo taaɓirɗe, tigi yo ɗe yottoyo e ko ko wiyetee ɗoo ganndal ngal o Ceerno mawɗo woni en sifanaade, o inna wa ba'du, ɓaawo hunoode nden waɗi nden, fal ilmu, ko wiyetee kon ganndal, lahu riyaadu, ganndal no mari beeli. Beeli ko konngol moftungol ko wiyetee kon weendu. Ko nokkuure dempiɗunde nde tawata ndiyan no dewa e hoore muuɗum wiyetee weendu. Luggi maa ronki luggude. Ganndal ngal ko beeli ɗuuɗuɗi. Tawa no hakkunde ɗin beeli jooloy jooloy. Wa baynaha al-iyaadu wal ghiyaadu. Tawa koy beeloy, gokkoy no heewi tew ndiyam, gokkoy no ɓeeɓiti seeɗa, gokkoy hiɗa soynaade e makkoy ko wiyetee kon merere, ko hotata joom mum, miijoɗaa ndiyam no e muuɗum, si a arii haa a hewtii ronkaa tawde ndiyam. Gokkoy e makkoy jooli goo ko lugguɗi. Ndiyan no heewi e majji, si a arii a tenƴinii dow, a miijoto luggaa, si a ukkike a luttay ley. Wa baynaha al-iyaadu wal ghiyaadu. Wa hawlaha khamaa'ilun shi'aabu. Tawa ɗin beeli ɗi Ceerno on faalaa en maandinande wonde ko kanji woni ganndal, ɗi woni hakkunde muuɗum jooloy e beeloy togosoy e jooli njani, tawa no hakkunde majji kadi pelle e pitaaji. Tawa pelle pelle no baŋŋe beeli ɗin. Pitaaji kadi no baŋŋe beeli ɗin. Tawa pitaaji ɗin no wondi e gulle. Anndu an o neɗɗanke e ndii mbaadi ndi Ceerno Abdullahi sifii ɗoo, ko ɗoo woni ka sutiɗaa. Ɗii jooli, e koy beeloy togosoy, e ɗii fooseeji, e ɗee pelle, e ɗii pitaaji, ko baŋŋe ganndal ngal woni, ko ɗum ɗoo fof feƴƴataa si hootoyaaka ganndal ngal. Tigi en falto, taaɓorɗo yottoroyɗen e ganndal ngal won ɗoo wonaa hoyɗe. Mawɓe men goo kadi no yeetaade mbaadi go'o, tigi en falto ko ɗum wiyetee ganndal. Mbaadi wonndi waawata ɗen suti. On tini, si miijo haqqille eggaama, wattaama e mbaadi ndi seediɗaa, a waaway faltaade e mbaadi ndin, woɗɗugol huunde nden e welugol mayre, e ɓattagol mayre, e woɗɗugol mayre, e mettugol fii mayre. Ceerno Ali maaki, ya talibal fathi, innal fatha lu'lu'atun fi lujjatin man yaghus fiha hawal amala. A'zim bihi lujjatan min fawqiha lujajun. In rumta fathan faghus fiha tashir asala. O ceernoojo ɗoo kadi ko gooto e ceernaaɓe men nde nokkuure wiyeteende Fuuta. Goɗɗo ɗaɓɓiri mo ko wiyetee kon fathu e ganndal, uddital e ganndal. On anndi ko ɓuri kon heewde, si fii fathu woolaama ka meeɗen, ko haqqille ɗen dogata e muuɗum ko du'aa maa ko winndetee yaree, haa fathu on uddital ngal heɓoo. Kono ceernaaɓe lanndaaɓe ɓen fii ko wiyetee kon fathu, ɓe maaki, yaa taalibal fathi, ko an yo ɗaɓɓuɗo uddital. Innal fatha lu'lu'atun, ko wiyetee kon uddital e ganndal ko haŋŋeere, kaŋŋeere. Innal fatha lu'lu'atun. Ko fii honɗun ɓe maakani ko lu'lu'atun, haŋŋeere faytinaande? Ja'ala lu'lu'ata nakiratan, wan nakiratu shaa'i'un fi jinsihi, ghayru ma'rufin bi naw'ihi, li tastaw'iba wa tudrika qa'ra wa wu'urata al-wusuli ila al-ilm. Ko waɗi haa ɓe waɗi innal fatha lu'lu'atun, ɓe maakaali innal fatha al-lu'lu'atu, ko kaŋŋeere nde humpitiɗen fii mum, ɓe maaki tun haŋŋeere, ko yo ɓe faytin, ronka anndude si wonaa innde mayre on. Digi yaa falto, majjugol mayre ko huunde majjaande wonɗaa ɗaɓɓitugol. Innal fatha, ko wiyetee uddital kon e ganndal, lu'lu'atun, ko haŋŋeere. Fii lujjatin, wonde e diidere. Haŋŋeere, So a ƴettii nde ɗo, a bugike nde nder diidere, ko nden hanŋeere mutinaande ka nder diidere ɗo woni ganndal. Innal fatha lu'lu'atun fi lujjatin man yaghus fiha hawal amala. Mo muti e nden famme, e nden diidere ɗon, o moftay yela makko on e ganndal, ko ɗaɓɓi kon e ganndal o heɓa. Ɓe maaki kono non dey, fa'zim bihi lujjata. Mawninir nden diidere mawnugol. Min fawqiha lujajun. No e dow diidere nden, diidoy ɗuuɗukoy, diide ɗuuɗuɗe, no e hoore diidere nden. Eɓɓen, maandinen, ɓay ittaama jooni e miijo haqqille, addaama ka mbaadi, digi yo waaw faltaade mbaadi ndin e haqiiqa mayre. Goɗɗo ƴetta ɗo kaŋŋeere, o daroo yeeso men, en fow hiɗen adondirde, hiɗen ɗaɓɓude nde, hiɗen faalaa nde. O inna nde ɗo kala faalaaɗo nde, miɗo bugaade nde ka nder diidere ɗo, ko si o tigi mutii nder ton, o waawa nde henndaade. O liɓa nde. Nde yaha nde feƴƴa diide buy, nde hewtoya e diidere faytinaande nden kadi. Tawa ko yaa mutu yawtaa ɗen diide ɗon fow, digi yaa hewtu e nden diidere, digi yaa ɗaɓɓitu nden hanŋeere nden diidere. Hanŋeere nde a anndaa. Diidere no e dow mayre diide. Ko ɗum ɗo woni mbaadi ganndal. Ɗon anndi ukkotooɗo e nder diidere ndiyan ko ittiri o ko o waawi muññaade, jogoo foofaango makko ngon, ko ittiri ɗum o waawi neeɓude ka nder ndiyan. Si foofaango lanni, o yiltoto haa o hewtita dow, so o ruttitoya kadi, so o fuɗɗitoto. Idan ko nii woni mbaadi ganndal. Si a faalaama ngal, a fokkitii e maggal, ko maa wona hebiliiɗo hebilande timmunde tis, hebilande waawnde kalude poopaali maa ɗin, ittiri ko waawataa mutude yawtaa diide buy, digi yaa hewtoy e diidere faytinaande, ɗaɓɓitaa hanŋeere nde a anndaa ko honto nde waali, kono mutirɗaa wo, no mutirɗaa wonɗaa ɓattorde ganndal ngal, no neeɓirɗaa to wo, no muññorɗaa wo, ko non waawirɗaa mutirde, no mutirɗaa wo, ko non ɓattorɗaa diidere nden, no ɓattorɗaa diidere nden wo, ko non tama'u maa woniri e hanŋeere nden, no hewtirɗaa ley wo, ko non fuɗɗuɗaa haray ɗaɓɓitude ko honto hanŋeere nden waali, wonaa dow ga fuɗɗataa ɗaɓɓitude hanŋeere nden ko waali. Ko ɗum ɗo woni mbaadi ganndal. Digi yen falto no metti fii, ko huunde sattunde. Imaamu Zahabi kadi no yeetaade en mbaadi ganndal. E wii ganndal ko huunde ɓerndeyankeere, huunde mumiinde. Si wonaa itta e miijo, waɗa e kene a waawataa faltaade. Miijooji goo si ɗi memaaka, ɗi waawetaake humpiteede. Imaamu Zahabi maaki, rasaa'ilji makko, "Al ilmu bahrun la sahila lahu, wa huwa mabthuthun fil ummati, yajiduhu man iltamasahu." Ɓe maaki kamɓe Imaamu Zahabi, "Al ilmu", ganndal, "bahrun", ko maayo, "la sahila lahu", ngo maraa pence. Ko wiyetee kon ganndal, ko maayo ngo maraa pence, "la sahila lahu", ngo maraa pence. "Wa huwa", ngon maayo kadi, "mabthuthun fil umma", ko saakitaango e mofte ɗen. Maayo ngon ko saakitaango e mofte ɗen, en anndaa ko honto tigi tigi ngo waali. Ko ɗum waɗi no jeyaa e faljere waɗugol leyɗeele ɗen ganndal, miijagol si goɗɗo hewtoyaali e leydi kaariindi o heɓataa ganndal, ɗum ko faljere. Wa huwa, ko woni ganndal kon, bahru mo inni en on, "Al ilmu bahrun la sahila lahu, wa huwa mabthuthun fil umma." No saakaa e mofte ɗen fof. En anndaa ko honto waalori tigi tigi. "Yajiduhu", heɓay o bahru ɗo, "man iltamasahu", mo ɗaɓɓitii mo. Ɗum ɗo fof ko huunde tindinaynde mettugol fii e sattugol. Si en nanno tun wonde ko maayo wonungo Misra, anno en fof en anndi si en hewtii Misra, en yi'ay maayo ngon, en ñaɗay ndiyan ɗan, en yaray ɗan, yeru o ko hatonjinɗen haa ɗon ɗum. Si ngo wi'ano hingo Saudi, en fof haray ɗen anndi si en hewtii ɗon, haray ko wi'etee kon hiɗen tampude haa hewta. Si en hewtii haray en heɓii ko ɗaɓɓeten. Si wi'ano ko Mauritanie, si wi'ano ko Maroc, si wi'ano ko Irak, si ka wi'ano o, ka wi'ano e nder leyɗeele aduna ɗen, maayo ngon ko ɗon ngo woni, haray en fof en fellitii wonde ko tampeten, ko haa hewten nokkel kaari. Si woni haa en hewtii, haray ko wi'etee kon ganndal woni geɓal men. En yaray ittiri ko faalɗen haa ɗon. Kono "wa huwa mabthuthun fil umma". No saakaa e mofte ɗen. No saakita. Ko hombo heɓata? "Yajiduhu man iltamasahu." Ko ɗaɓɓuɗo ngal wo heɓata. No waawa hara bahru on ko Lagine ɗo, himo saakaa cinte goo no sinti ɗo. Mo ɗaɓɓiti sintere sintunde nden ɗo, o heɓay nde. No waawa hara sintere nden no sintina nokkel kaari, no sintina nokkel kaari, no sintina nokkel kaari. So a wakkilike a mooɓii haa a heɓii sintere nden ɗo, a heɓoy sintere nden nokkel kaari, a heɓoy sintere nden nokkel kaari, haray a heɓii yogay ko Qur'aana ni ko, "Wa ma utitum min al ilmi illa qalila." No wayi wa so tawi woni Imaamu Zahabi, o yeetoto e woni on qalil, wa huwa mabthutun fil umma. Ko bahru saaka e mofte ɗen. O woni on qalil, ko cintoy cintoy. Na mooɓi ɗum nokku gootun hara hewtay ɗum ƴetta. Ko ɗum woni illa qalila. Ko ittiri won o tigi heɓiri ɗen cinti. Ko ittiri won o tigi meeɗiri ɗum ɗon. Haray ko ittiri ɗum ɗon woni ko o heɓi e nder on qalil. Idan, ɗin mbaadiiji ɗo tati, no gasa ɗi waaway en yonde ka raɓɓinɗingol, ɓattinangol en ko wi'etee kon ganndal. Mbaadi maggal on. Idan, ɓe maaki haray en daro wano ɗo juulen ka juulirde, arten jokkita ɗon.